Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe aya Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata kala saaha e huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjetaka hay lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha ɗiɗo rafiji waw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo addande on ko ɓuuri tengtude e jayndel di bani mon debay satanyande wonne bamuma Moussa Nia baba no subaka waɗi debbo mo suska debbo mo dara haleyɓe labi laami labana laami ɓen ɓe laamu tawi ha dow leeso weeɓani c'est pas donné à n'importe qui règne éternel no ko alaji Mamadou Moussa Ali Sékou Siré Hamad Ndiaye fa tabarakallahu alandi komi joftoroɗo vidéo mo mbaɗanɗa mo waɗi tour du monde kamɓe fof mi waɗi commenté e sernie machallah gonomo joftoroɗo fa tabarakallah ko ari hen taw walla machallah wax dëgg a yàlla tottaka haydara yak tottam baba en heewi fa an ke fat tan ko koli watte emballé quoi yettude Allah e julde rasoul sallallahu alayhi wa sallam yettude nene baba halifaɓe diine kamɓe aada yettude ɓen kala ɓe ganduɗa ko dareɓe lan yeeɓiyankoɓe Pindi TV yeeɓiyankoɓe roɓindu jayndeji ɓen ɓe ganduɗa ko meeɗa yettirta saaha goto fiɓɓe aade ɓe pirtira on aade ɓe jogorani kadi fimtude oɗon aade yo Allah hokku en huɓtinde oɗon aade fa tabarakallah deuxiéme numéro de la semaine roɓindu jayndeji jeyde baba hande ko ɓuuri tengtude jayndel ɗi sona nguɗon batu walla mbiyanna ganduɗa ko on forum mondial de l'eau mo ganduɗa tigui ne yuɓɓine to jam ñaajo centre international de conférence d'Abdou Diouf ene wayno bismi mo ganduɗa ko hooreɓe leyɗele hewɓe wondude tigui Aissane Ndiaye ɓen ko chef de gouvernement en alhaali suudde peeje gam kay pellite ƴetti alhaali diƴƴe a jayndel Soleil udditidama ko noon tigui alhaali nguɗon batuwa autour de l'eau ene wayno forum mondial de l'eau 9e forum ɗo e Dakar ene wayno accès universel de l'eau gestion des réserves ele haali ɗiɗon tigui diƴƴe diƴƴe ɗo e nder leydi Sénégal kono tigui en tenti e nder dunde Afrique ɗum woni ko ganduɗa kay woni muujibo oɗon batu to jam ñaajo ɓe mbi ko l'alerte de Dakar pour éviter le pire ene wayno noon ko ɗo de tentinde wagginde tigui ɓen ɓe ganduɗa ko ɓurɓe hewde doole ɓurɓe semmude nder dunde baba dama ɗeɗon leyɗele tigui nde mbattata guille gam de dunde Afrique daña ndiyam no hannirni e Aissane Ndiaye ene wayno noon hollo ganduɗa kay peeje ɗe ganduɗa tigui eɓɓi ɗum on hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall gam kay ustude ɗeɗon caɗele ndiyam tawteɗe ɗo e nder dunde baba dama ko wona ɗum ko kay wiide mabɓe 90% des 1000 catastrophes liées à l'eau depuis 1990 ɗum ko tugude nden hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi dunde Afrique ene jogui caɗele ndiyam ko wayno hooreɓe leyɗele ganduɗa ko Sassou Nguesso hoore leydi Congo El Gazoni mo leydi Mauritanie Oumaro Sissoko Ambalo mo leydi Guinée Bissau wonude zewde mo leydi Éthiopie kañumen kala ganduɗa kay ko cuuti en kongi gam kay ƴewde pellite ƴewde peeje gam de dunde Afrique ɓesgum kala heɓa ndiyam celluɗam kono ko yiya chef d'état ɗiɗon kala jiiɗi yidde mumen Aissane Ndiaye ko iyo nanne oɗon nguɗon gowmu G20 ko wona ɗum ko kay ɓe mbaɗi plaidoyer gam kay ɗum ko wiite Aissane Ndiaye oɗon dedɗo walla mbiyanɗa nden ñamande ganduɗa tigui yowitede ndiyam ɗo e nder dunde Afrique yaafe ɗum no hannirni hello jeeɓo ha hello jeeta ɓiɗo ndeɗon jayde le soleil jayde enquête kolos enquête ɓe mbi ko le forum des urgences ene wayno noon ganduɗa ko ngun batu heñorago walla mbiyanna nden yidde mabɓe ko heñorade gam nde ɗeɗon caɗele ñawde ha laaɓa ceerla leydi Afrique mbiyanna dunde Afrique leyɗele kewɗe keeɓa ndiyam kono kay nden ŋakkere ɗom kay ittane ɗumen no hannirni les 3 leviers que propose Macky Sall toɓɓe tati ɗe ganduɗa tigui hoore leydi eɓɓi ɗum e wiide makko noon ɗum none wawi de ganduɗa ko ustude ɗon caɗele ndiyam jogaɗe ɗo e nder dunde Afrique ha wiide mabɓe to Éthiopie 50 millions innama ade kañumen kala mbaɗani keɓani ganduɗa ko ɗam ɗon ndiyam laaɓɗam hay sen jarat koye ɓulli walla beeli ndiyam ɗam laaɓani ɗum ko wiyete l'eau polluée ɓe ngala accès à l'eau potable ko wona ɗum ko président conseil mondial de l'eau waɗi dénoncé les inégalités ganduɗa kay ko yeeyam dolago walla mbiyanna ko wasde potal e ɗeɗon gueɗe kala un besoin de 40-50 milliards de dollars pour l'Afrique ene wayno ganduɗa kay Aissane Ndiaye koppereje gam kay ñawdude ɗeɗon caɗele tijja ko 40 ha 50 millions koppereje dollars ndaw kañara walla mbiyan ndaw CFA jayde quotidien le quotidien jayde quotidien le quotidien ɓe gatti guddi talla on forum mondial de l'eau to jam ñaajo wonno koye altine hanki ko tigui ɓe mbi ko aux urgences Macky Sall si rien n'est fait la situation ira de mal en pis ene wayno so tawi haydara eɓɓaka gam kay ñawdude ɗeɗon caɗele ene wayno de ma won ganduɗa kay ko hunde musore e nder dunde Afrique ɗin ko kongi makko kanko lamtoro Bourguédé Macky Coumba Thimbo caggal kanda ene wayno maire ville mo Dakar Barthélémy Dias o wi ɗum ko c'est un forum des territoires et non des états ene wayno noon ganduɗa ko jalkiti walla mbiyan o yonnani on forum no wino noon woni ko waɗi jayde las
e man natal makko Macky Coumba Thimbo mbi ko Macky Sall presse les pays du G20 ene wayno noon o ɓumnanani ɓe o ɓumnanani ɗiɗon gumuji walla mbiyan ɗen leyɗele ɗe ganduɗa kay tampide ɓamtare windere nde kala walla mbiyan ɗeyɗele ɓurde sembude nder aduna o kala ene way noon e wiide président Macky Sall ko kamɓe ɗe mbawi ganduɗa ko ñawdude ɗeɗo caɗele kamɓe tigui mbawi addude ko ganduɗa ne danda pittali ɓesgu Afrique kañumen kala ganduɗa ko keɓa ɗam no ndiyam celluɗam labɗam tigui kono kay keɓa ɗam e kewɗam walla mbiyan l'eau en abondance ene wayno noon e wiide président Macky Sall ko kamɓe tigui mbawi wadde oɗon prise en charge des problèmes de lié à l'eau potable ɗin ko kongi makko caggal kan ɓe gaari oɗon fanno sippiri woni lamba mo sen ganduɗa tigui e ngal ɗon potital makko walla mbiyen on combat makko e Bombardier koye dimanche oɗo no o wi hay goto wawa haddemo fiide Bombardier ɗimma Bombardier ko bombude yoreno lawol jeyde les échos balagay windo tous comme tous ala ɗum wonta wita les échos ari natal makko kanko lamtoro Bourgueɗe Macky Coumba Thimbo wadde alerte oɗon gravité de la situation ganduɗa ko ngakkere ɗo ndiyam ɗo e nder dunde Afrique wiide makko yimɓe ɗiɗo e ɓeɗon joyoɗo e nder ganduɗa kayya dunde Afrique keɓani tigui ɗam ɗon ndiyam labɗam kono kayya hayso keeɓi ɗam subaka gam kay keɓa ɗam ɗon ndiyam kikkiɗe ɗum ko caɗele ɓe mbi ko les femmes et les filles passent plus de 2 millions d'heures par jour à chercher de l'eau ganduɗa kayya kene tolno e temedde millions heures Aissata Ndiaye sukaɓe rewɓe ha e ganduɗa ko yummiraɓe ene ƴeewa ganduɗa kay ko peeje pellité e gam no dañir ndiyam walla mbiyen enen jiilaw ndiyam mbi ko éliminer ce fardeau et les gens ont souffert essayant de mieux faire en les éloignant de ces eaux de rivière ganduɗa ko ndiyam ɓulli ndiyam beeli ɗum woni koɓe ƴogat ɗum woni koɓe jarat des fois ni jomum ala hay ko eau de javel ko waɗi hen gam ittude ɗen caɗele vraiment c'est une urgence quoi franchement ko urgence kay ndiyam mom vraiment wona e Sénégal tan Afrique foof tawi Sénégal heewi noon leyɗele ɗe seɓori jayde vox populi jayde vox populi Aissata Ndiaye ɓe wi ko aɓe gaari alhaali oɗon BRT bus rapide transit on contrat de concession gan kay ya juɓɓudi oɗon ganduɗa ko ɗiɗon bisuji ene wayno ganduɗa kay ya mairie jamma ko gomo tawte ko to leydi France leydi Sénégal sifodire mabɓe contrat mo duuɓi sappo e joyyi contrat mo 88 milliards copreje CFA gam kay hebde oɗon exploitation e oɗon maintenance matériel mo gonda kay systéme BRT ɗo e Dakar ene wayno on projet mo gonda tigui ene e mise à disposition flotte mum oɗon bis 100% électrique ganda kay ma yuɓino hannde tigui gono kay lombame juuɗe mabɓe kamɓe gonɗon gomo leydi France mo gonda tigui sifodire leydi Sénégal ko wona ɗum ko kay ɓe garti e ganda kay oɗon forum mondial de l'eau Barthélémy Dias o wiya Diamniadio il n'y aura que des résolutions ils font du mannequinat Barthélémy sacré o chef jayde besbi le jour ɓe mbi ko hande ganduɗa ko alhaali salon e Sweet Beauté alandi so to namma e Sweet Beauté so haalama holto namma Ousmane Sonko e Adji Sarr min wima noon ene wayno oɗon joom salon wiyete ko nde Adji Sarr Aissata Ndiaye ko kanko tigui woni darto yesso doyen des juges e subaka ndo tigui alhaali losko ganduɗa kay ko on présumé viol Adji Sarr Ousmane Sonko alhaali on massage ene wayno noon ɓe garte no hannit ni kanko joom galle makko jador toon kono kay wondude kujji kintoɗo makko woni avocat makko haɓe paada ñalawma hande o to ganduɗa ko palais de justice mo Dakar ɗum ne tawi nder hellididemo nden jayde besbi le jour jayde libération no kewɗen wiide sona scandale tan ko révélation ɓe gattu koye révélation mo gonɗa tigui e scandale bonɗo on mafia interne manipula e nder oɗon systéme de vente e ɗum ko tuggude duuɓi ɗiɗi hande ko yeeyete walla mbiyenna ko yaltata e nder Sonatel ene wayno ganduɗa ko caɗele tigui tawete toon 990 millions copreje men CFA kañum woni ko sorta walla mbiyen ko nanna e cukkiri to Sonatel ngun gomu tambingo ala haali ganduɗa ko namdodiral ɗo e nder leydi Sénégal déjà 2 arrestations holɗiɗo fawaɓe jongo to agence boulevard de la République ɗum ne tawi nder hello mabɓe tataɓa kamɓe ɓeɗon jayniyankoɓe libération ene wayno ɓe garti alhaali affaire Adji Sarr Ousmane Sonko 2 auditions programmées ce mardi ndeyi Khady Ndiaye wondude tigui joom galle mum ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde libération jayde star coftal ɓalli uddata dama ko noon tigui ɓe mbi ko barode leydi men Sénégal juɓɓini hanki heblo mumen gadano on premiére gallo to Marrakech leydi Maroc gam kay heɓanade potital mabɓe e les pharaons d'Égypte ɗum jogoro woni ko aljuma nogas joyyi ndu lewru mars ko wona ɗum ko kayya ɓe garti tigui eɗen barode tawte toon kono kayya e pa Abou Cissé mo ganduɗa tigui nana to hôtel kono kañum kay yuɓɓinani goɗon heblo mum sababu noon ko nden gagnande o heeɓi Boulaye Dia ene fadno e jamma hanki o ene way noon taw yettima Sadio Mané comme un roi au Maroc Aissata Ndiaye ɓiɗɗo basoɗo kala to yetti o jaɓɓe sa yi ɓeɗo ba safalɓe no foddo e Sadio Mané selfie Sadio photo liggey makko noon ɗum mbiyatni neɗɗo wawa wonde leñol kono wona jikki leñol wallahi Moussa c'est très important neɗɗo mo ganduɗa sa ƴeewi to ummi ɗo hande ha to yetti to ndeysan ni yurmini ni muusi ni yurmini muñalde sa jomum ne laamo wallahi
non tigi e gudditen hello wongo garene banggal gueɗere ndo hande noon jewtiden Ba Moussa e forum mo ganduɗa nani yuɓɓini ɗo e nder leydi meɗen Sénégal faye ndiyam diƴƴe ɗum noon woni kawtal manggal ganduɗa ko aduna o foof hande rendi ɗo e nder leydi meɗen gam tan yewtide ko way noon ayi président ji ganduɗa hewɓe gaari tawtore ɗum président ji Afrique ɓe surtout ɓe ganduɗa ko hoddiɓe meɗen ɓurɓe baɗade amen kamɓe fo ɓe gaari tawtorede ɗum ko ganduɗa kañum woni ngarɗo kawtal manggal ɗum noon Moussa Nia ko ɗumdete seeɗa tan saabu ne ƴewtina to banggal lulndiɓe to yiyama omo ganduɗa kanko ni Barthélémy Dias wi ko kanko watta ko forum banggue makko saabu on nannaka hen no fotirno nannirede hen ni saabu ko o wi ko ville mo Dakar fonno wadde organisé kono ɓe mbaɗani organisé ɓe nelda tan ko kartal invitation ɓe jiiɗi waɗede no invité ji ni te ɗum ɓe jaɓata ɗum hollire tan Moussa Nia ñande fo politique ala ko woppata kono ala ko woppi kala wuddere yi tan sorkoto ɗon naata saabu eɓe mbawno tan yaade notoyade ɓe ƴeewa kamɓene noɓe ƴettirta ɗum ko ganduɗa kañum woni konngol Moussa Nia ko ɓe jiiɗi haalde ko ɓe kaala ɗum toon saabu ko toon noon ɓuranno dañde fayida que no ni ɓe mbaɗi ni wadde forum mo ganduɗa ko forum goɗɗo ɓe mbaɗa to ɓe mbaɗa ga ɗum ɗon koko ganduɗa Moussa Nia ne wawi wasde wonde saabu ayi hande ñanden hay konngodi Ousmane Sonko suuti wiide kamɓe ɓe jiiɗi ko ittude association des maires ɓe mbaɗa association goɗɗo mo ganduɗa kamɓe lundi ɓe aɗa ɗum ɗon wawa wonde nder leydi mo ganduɗa Moussa Nia ko leydi démocratie il faut yimɓeɓe wonno ƴewtindo saaha kadi gueɗe ganduɗa ena mbaɗa ɗum walla ena darna ɗum tout à fait alandi non à la division ko ɗon tan mbiyo haaro no à la division ganduɗa ko ɗum noon tigui parce que bon ça yi potidal la première fois ganduɗa ko duuɓi limtini guila waɗa Maroc ha joni ganduɗa ko ngol ɗo watta ɗo e nder leydi Sénégal c'était une occasion quoi en fait mbaɗen ɓe exposer toutes nos doléances e caɗele men kanko Barthélémy Dias kadi so tawi ganduɗa ko nder ɗon eɓɓore nde o wi loi Dakar dans les eaux ona ko noon wi ɗum wonata ganduɗa ko thème makko oɗon thème wawno ganduɗa ko haal ɗum devant les ganduɗa ko joguiɓe tambiɓe MOPAS mo ganduɗa ko on woni président banque mondiale directeur banque mondiale kañum tawi jaam ñaajo on wawno ganduɗa ko haalde gongaji makko hayso tawi oɗon carte d'invitation mais des gens qui vont compliquer les choses wattude hunde fo politisé no ɗum bon mi sikku forum mondial de l'eau ƴewta caɗele gam ɓesgu Sénégal an toi tu fais partie de la population e mbiɗa ko caɗele population tagma wonde ɗo ene donc ɗum ɗon so tawi ko gongue ma vraiment so tawi ko gongue ma sen jeey a forani serdade aɗa wawi yaade nguɗon batu kala gonga mo jiɗɗa haaldo ha laaɓa ceer kala ko woni nder becce ma o foof kala ganduɗa ko mbatta témoin e ɓesgu Sénégal o parce que politique so ari c'est la politique mun fo parti mun e gueɗe mum mbaɗ ɗon bon min opposition Sénégal noon mbaɗata des fois min ça ne me plaît pas du tout quoi en fait parce que min wonnanɗo Macky Sall en gonnanɗo opposition mais on parle la vérité telle qu'elle est ɗum noon moom c'est une division totale quoi te aussi en jonnata ɗum noon on wawno arde waɗa exposé ko woni expertise makko walla ko woni e nder gande makko yalta wiye Barthélémy Dias vraiment suuti toon haala watta ko fayide comme ko so heɓano invitation voilà wiyama heɓani invitation forum o bon voilà min mi waɗat baggam quoi mais tiasine invitation pourquoi pas yidde sababu noon bo hay sen des fois c'est autre chose quoi en tout cas Moussa Nia haare politique silwisani sabu goto fo ƴewata tan kono waɗiri ha bonna tan ha ɓuura bonde hayso neɗɗo waɗi ko feewi jiyamo ganduɗa yiiɗa hay wiide ko waɗi ko feewi walla amo jarde hay goto yiiɗa jarnude goɗɗo saabu tawa ko lulndiɗo wonta walla tawa ko ɗum ɗo koko ganduɗa ene wawi wasde saabu aduna o ɗo tolni ɗo joni so intérêt population ari wi yimɓe fo mbaddu junggo e fandu liggo so ɗum ɗon wirtima goto fo ne wawi darede haala caɗele saabu caɗele hay so neɗɗo haalani ɗum yimɓeɓe koko guurata ɗum wadde noon hay soɓe wonko ganduɗa soɓe kalani wonko yimɓeɓe guurata ene gandi ɗum te haala fo noon ɗo yo haale ɗo foti haalede ɗo ɓuuri ɓe tato gonato ɓe nayo gonato ɗum ɗon wona ko nawata leydi yesso dal Moussa Nia en tout cas ni wona ko yiiɗa quoi nde wone peeje walla mbeɗa wone kongi bon voilà opposition jeeya ɗum noon et aussi bon l'intérêt général qui nous met en communion intérêt général o so paari mon fo ƴeewa intérêt mum personnel intérêt particulier
conflit entre parti mun e gede bar non quoi mais quand les choses sérieux commencent bon voilà yo politique o wari yo politique joƴƴina koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen tottude o naadi janngo so allahu lamdo jaaɓi mani mon debba Aissata Ndiaye bamum Moussa Niang ɗiɗo owuji noon ɗi jiiɗon ko mawɗo création fewndata ɗum ummaki Dubai ummaki Maroc ko ɗo tigui mawɗo création fewndi ɗiɗo owuji jiɗɗo hen fof ko 77 550 37 59 ba Moussa yilono hen miñiraɓe moniraɓe kamɓe fof yom gar mawɗo création an bon voilà ɗum wona ko consommer local produit local quoi produit local et aussi c'est des styles quoi non tigui to banggal caméra to heɗen en toon ko Ibrahima Thiombane Allah jarama on jarama